borom maalin gen samba gor ko galle bammu alo Pulaar mi har yeeya bamma yeeyi ganduru bamma yima anda bamma sikkala bam fof kono bammu adno wa ɗum gasnu sax sooda ɗum tawno goo ka kare sir ka moƴƴo woni koye fuutanke nanema kodde bi gak toroɓe allah no seydi ala asmubani wulani yimɓe no ngulla on président Faye galle Baba Gassiri Bokara Ndiong 2 heures temps président na haala ɗum ala duwaw yimo wa ɗum heɓde paɗi ha ɓooya wona gonga de sanne ha ɓooya wona gonga kono oto jiɗɗinde kono woni a fay galle kaari o fay galle kaari yaw noon garde kowruji ɗi gandanɗa hoɗma wonɓe palais ɓe ɓe pewni galle o ha feewi aɓen toon jooɗi aɓe paɗe président neɗɗen haala mum paɗi ha ɓooya kay wona gonga samba o joɗirani kono ɓingal towoɓe inde yowlañi titano allah no seedi neɗɗo fof no fotno dimu ko dimu woni gon dimu minde won dima ɗum de ko neema ɗum de ko neema wiɗo kalaɓe ndo Alsamba o jobbirani yero Malick Mañay marali mo kodde ndamo jiguen mama cumal yekkande biye yo xamanteni de gemba li 24 heures do toye mine kara marago on ko wolde baxna yo Allah teddini yo wayme a wari kam alade jam sati woni Allah jogi teddungal kay ko yo Allah teddini men jam sani yalla ɓoyɗume jokkere en nam hirande nde weeli tawno Nourou Racine penda Fatimata penda Djibi Lamine Mody Dia Racine kadi Sada Samba Coumba Djeeli Seydou May mum o wi kalmo jooɗiɗa aɗa ñamde e mum ene yiɗma a holliri ɗum noon aha so ari ɗon so jetti Allah ni aɗa jetti sabbuji ɗi jettat élage eskey wona ɗo nokku fof o wawi yettade ha so yiɗi yettade ɗum ko oɗon jaa gonga te ɓuuɓ amen faydagal e tawde e ten ngoodi taw donkaɓe e jetta gonga ko yetti ko ɗo wiɗamen ha yeeso Allah eskey min gona wawɓe haalde no feewi tan hono jonde wani ni kono jananɓe kala ɓe welamen yetto tomtona neɗɗo beltima heeɓe yonata haala ɗum o haala Pulaar kala jeeyi onani kala français anglais onan Baba Gassiri Bokara Ndiong Samba Coumba Diaw JAMS yi ko jonjonu yoma andi an déplacement ni weeɓani saka ñamana neɗɗo ɓe mbi noon mo yettade sababu yettata Allah tawno neɗɗo ko yiiɗi ko nelaɗo Allah foof ko Allah yiiɗi ko nelaɗo ɓuuri ɗum tawno ko Allah alani nelaɗo haaji hay goto yiɗata nelaɗo wi inna allahu malaikatahu yusalluna alal nabi ayi ananani kono ko Allah adi yaskinde nelaɗo Allah kono noon dimo kene yaha noon yahata waɗa jogui ñeeño mo Samba Coumba Diaw gaydi ki tane tanam gila wala ha Jolof a yidditade ɗinki jam si teddungal gongol ngal hakkude mon ko hanki tawa hande arani o wiyoma andi no wawi fodde aduna foof walla bon won wata ɓurɓemo Baba Gassiri Bokara Ndiong yimɓe foof pote makko tawno konko yiyat tan ko won neɗɗo teddungal gongol hakkude mon no ti tawno ɓerɗeɗe jiiɗidiri ko ɗum ɓuuri mo tiddi min de to e joolaji mbiɓe joolaji de toññeñi fi moom kono hamna moom ceere mbi kere JAMS mbi toñña aduna moom tim o yi baba ara ko galle mbimi ɗum kay wona bulet a towi amen mbunko bambar mbaɗɗa teddungal mbaɗɗa hirade gadduɗa wutteji gadduɗa haalis kollirɗa hakkude ma e Baba Gassiri Bokara Ndiong Samba Coumba Diaw gayni gi borom mani gen koddo bi kak toroɓe ko teddungal mi yimana neɗɗo hen yeeya bamum yoye ganduɗo bamum ha yima anda bama sikkata ba fof no bamum ɗum wawi ɗum sodde coggu en kono Samba Coumba Diaw gayni gi borom mali gen koddo bi kak toroɓe Alsamba o jobbirani yero Malick Mañay marali mo koddo ndaw mo jiguel mama ci walla birane ak marlak biran jibine sano jibine xaar san jibine ayde wadde Alassane wadde ayde woni nene ma gelluwar bi Alassane woni ba mumar wadde woɗo jooɗiɗo aɗa mbi hakkude mabɓe ne tiiɗe neɗɗo ko soydim tan yiyata beela ɓe jiiɗi walla hoɓe ligguidiroɓe ala ko endal tano kala mo jiiduɗa Baba Gassiri Bokara Ndiong ko neɗɗo makko hanki catti diigo hanki ngu nanni omo nangui ñeñto makko omo nangui awlude makko ko noon JAMS mo Samba Coumba Diaw JAMS weltima no fewi teddungal ngal
taw noon ko kewɗa yi teddungal dastake ronde kadi gueɗɗiɗara wat ɗum nan ko nanmi ko yi ko jiiɓi ko nda ko jeeƴmi ko ɗum foof nanema mo Samba Coumba Diaw Gaynde Gui Borom Mali jel koddo ɓigal toroɓe jawani sababu o Oumar Al jooɗi o wi en jawani sababu Oumar Alassane Alwadje oɗo jooɗiɗo ɗo e nde Allah waddama ka timmi oui konko JAMS konko Oumar no Allah waddiɓe nde Allah waddiɓe tan ko ha timmi min gaɗi podor 119 oui no wari nde duwayre woni jaag Maktar Boubou Fatim Jo 79 eɗen mbiɗi élage ñanden ko journée culturel wonno mi anda semaine culturel wonno to e mission catholique ñanden laafa wujjama ɗon oui ñande hen journée culturel wanno hay laatno ko JAMS wujjama ñande hen ñanden ko baru sel hoɗmi ɗon jamma on ñande mbiɗi nani baru oui ñande hen ko baru sal hoɗnim ñande hen o nani baru ñande min wiɗi élage est ce que o ñande hen o yi élage heddi ko sowona 10 des heures après hedde 18 heures nden nanama mbiyim leen leela o yi 18 heures o nani mo Samba Coumba Diaw Gaynde Gui Borom Malen gen kodde biige ak toroɓe ni min gatti 89 min gaɗi université wonde Oumar Wadde oui 89 no ñiw anda ko Oumar Wadde nden Oumar Wadde noyimi galle élage liberté 45 o wi Oumar Wadde no yimo galle Baba Gaye Siri Bocar Ñong liberté 5 e tuggude ñalawma on fewde hannde o wi tuggude ñalawma woni fewde hannde korsoji kewɗi e teddude kewɗi mbaɗi hakkude men o wi korsoji kewɗi e teddude kewɗi mbaɗi hakkude makko mo Samba Coumba Diaw wona neɗɗo kalis ala so wona kalis wona min wona em arata o wi Alsamba o joɓirani yara Malik Mandiaye marale mo koddono taw Hamidine Moussa Boukary dondu Moussa Boukary Gaye Siri Moussa Boukary ta jilli Biram Bañi Mor Jooɗo Biram Bañi Cew Biram Bañi Juwari Biram Bañi Teggiri Biram Bañi Altini Yero Demba Sande Yero Demba Tabara Yero Demba dili Biram Baye jibini Diara Ndille Diassa Ndille jibini Suwa Diassa jibini Makhtar Sambe Antoumane Samba fof élage kala ko neɗɗo ne waɗa neɗɗo corse élage woni hen o wi kala ko neɗɗo waɗa neɗɗo e corse élage waɗinima o ala hen teskude ko min ɗo jogui hen teskude o wi élage jam si ala hen teskuyde kono konkomo jogui hen taswide teddugal ngal hay oto makko tan joli hen jogoni nemi hakkude falay ha cilɗi nan duuta fanay jamma o wi Alsamba o Diop a meeɗi gonduɗon e oto aɗa dognonamo aɗa woni e oto aɗa woni e oto ma ha cili o wi ɗum corse tiɗɗo nan ɗon fof wonko haalatako hen o wi honko haalatako hen min andi tan ko feewi weeli teddi o wi o yiɗi yi tan ko feewi weeli teddi mo Samba Coumba Diaw yo Allah noor ɗum yeeso o wi Allah noor ɗum yeeso mbeɗa jooɗo hitande duuɓi ɗiɗi mi yettake makko o wi Alsamba o jobirani yeromo jooɗo duuɓi ɗiɗi o yettake Baba Gaye Siri Bocar o kono yettake noon yidde nde nen ɗon o wi yidde nde nan ɗon de saabu mbiyatmi kala jiɗɗo Baaba Maal min ɓuuri jam si yiyat kala jiɗɗo Baba Gaye Siri ko min ɓuuri yiddemo min gonmi fak mi finta subaka mi daw mi jaa classe mi heeɗaki Baaba Maal taw o wi no wonde fak o finata o yahade classe o heeɗaki mo Samba Coumba Diaw Gaynde Gui Borom Mali guel tawno sangar Fuutankoɓe konko jogui ɗum jidde mi sokama ɗo 1 mois e prison mbeɗa mi windi toon e miroji ɗi comme disait le 31 septembre Baaba Maal windi hen o wi no so hande prison miruji ko windi hen ko Baba Gaye Siri Bo ɗum wonno aayi o hay ñande yimɓe jitto janggoɓe passeport uji ala ko gaddirami sana oɗon windano miruji ha batti wiidemi haja mukko kabir ɗum ko arab haja mukko kabir to ama mbeɗa winda mbiyami arga aɗa jangani passeport uji e mbi ko jiɗɗa mbi paquet malboro paquet malboro namnimi komi jang passeport uji kono addi ɗum mi jooɗi mbeɗa woni faaɗo ala mi jiyami sowona jimɗi makko o wi ɗum woni faaɗa ala ko yino sona jimɗi Baba Gaye Siri Bocar ñamma Samba Coumba min di Baaba Maal min di Baaba Maal disait kaya min di ni le teda ko parti la point le mettre prendre la direction mettre ni ne se connaît point tant qu'il n'a pas souffert min di de prison jidde Samba gorko galle Baaba Maal waɗi ko tiiɗide anne lamɗo Fuutanki ko neɗɗo nannama prison jidde ene yara ɗo ata e pasel duwa yummani welade sanne andi ɗen ko mbaɗa Miguel min o yi noon voilà haalata skey yonko haalata machallah on jarama min beltimon min beltimon élage en tirmi feewi min guelɗo élage en tirmi mbiɗon de aɗa andi JAMS oɗo Alsamba o Diop ala mo jiidani Fuuta mi haalanma ɗum hannde ko neɗɗo foɗanima torodago mo jeeya hen ko neɗɗo foɗanima arɗo mo jeeya hen holko yiyam holko tagui ɗum hoode jibini ko delo hoode dugunde hoode wande hoode delo jibini Buuba delo ananani Buuba jibini Makhtar Bouba jibini Mboyrik Makhtar Silsini Makhtar Ibrahim Makhtar Ndiag Makhtar Mboyrik Makhtar jibini jibi Samba Ouma Haani Ndiak jibini Sinna Ndiak Hammed Ndiak Nayse Ndiak Mbobo Ndiak
jibi njaag Aysata njaag Birane Podor ananaay Birane Podor jibini Samba Ba Samba jibini altine ba altini jibini ayu jongo jibini hammar jongoni tani yaay mum ne si njaag yite ko awa Seleman Kanni Diol Saint-Louis Sénégal tal ma Ndiaye Sele Kane Babacar Demba Talibé Birane Demba Yeliman Ibnu Macci Mopti Saloum Penda mu jigéen ma ca Ganjoli on jibini lam toro Sidiki Sall ko ɗon oɗo Samba gorko galle bamum ko mbiɗa hakkude mum no tiiɗi tawno konko catti digu hanki ngi omo nangi ɗum sehilaɓe makko omo nangi ɗum yiɓɓi makko omo nangi ɗum ko noon an ko are galle ma andu ko an fotiri noon an tan fotiri noon yo Allah teddini anneni yeddini mo jiɗɗamo nde yo Allah teddini jiɗɗo mo jiɗɗa ko jiɗɗomo aha de jiɗɗo mo jiɗɗa ko jiɗɗomo de anne yo Allah teddini e joom suudu ma e ɓesgu ma e jihnaɓe ɓe fof e sehilaɓe e bandiraɓe ɓe jarama ono fof on moƴƴi ono fof machallah kalmin e takkide dandegol ɓen moƴƴi ɓoɗɓe gonton moƴƴi gonton fotino ɓoɗɓe gontonete te hen go fof won koko wasta ɗum mbaddi hunde taw ko foti nantede walla fotani nantede ko fof ko jaam e sutude ha moƴƴo enen jaam ene fof ndenden ɗum ala ko mbawi ɗum de gonga sababu ni no woodi ko ɗon mbawi ɗum ko fof ko darde derɗal ngol tan darde derɗal hay fof tawma hen waji ɓenen mbi sa tawi tugal huɓɓa hen yo ko tan mbeɗa i ɓuuri de paɗe ha ɓooy wona ɗum kam golliri ñande no président nde poto yo fo taw koso men ndi yummum no wawi minen kam min gandi ko amen ko o goonga i neɗen haala mum aduna fof département de Podor fof e renti Podor min mbi président ko waɗa ɓeɓe recevoir aɓen hôtel Racine Sy aɓe jooɗi Massamba Coumba Diaw Gayndi Guibrahima Malen Guel président ummi tan ngara ha damal galle law demo soppini cooɗi ene fada kodde bigat torode minen kam min kam koso ɓendu nena men ko gonga Alsamba o joo ɗon kay yoni haala weeli haalde mbiya aɗa haala dimu yata ko yite koye dimu o nane makko foof nane mo Samba Coumba Diaw Gayndi Guel ñalade mbaɗɗade e aduna ɗo pulago yettiɗo ɗo fuutankagal yettiɗo fof ko an ko yi ha chinois haal pulore ɓen nani ko yi ha bene haal pulore ɓen nani ha yi ha Europe haal pulore pulagene nani fof ko an yo Allah juutno balɗe ma moƴƴiɗa batte ma kadi ka juutowo balle barke la ilaha illallah mouhammadou rasulullah wulnomo dara yo Allah waɗ ɗum min ñaaguima ɗum Allah barke Cheikh Tidiane barke Cheikh Tidiane wurnoma waɗi nafanma Samba Coumba Diaw Hamidou Watt ina bolle